ñande aset no gasi joyi lewru sappo ɓuru iwarinaɓe ina nodda e nder cuuɗi gotirɗi ngam suɓade hooreje maɓɓe leydi e kandidaɓe joyo tawaɓe ɗi sumgoji e ɗi sumgoji lulliyankoɓe ɗiɗo mawɓe tawaka e majji ɗum ko Laurent Gbagbo hoorejo kiɗɗo leydi ndi e gardiɗo fedde dawro PPACI e Tidiane Thiam kandidajo fedde dawro PDCI ɓe kandidaɓe ɗiɗo dokkani yamirore faade e bamboɓe maɓɓe e ɗi sumgoji holno ɓe bamboɓe maɓɓe kani waɗirde moɓodiral e ɗi sumgoji paaɗi. Candidat ko Laurent Gbagbo e Tidiane Thiam jaɓaka suudu tambini dosgal leydi ndi holliti ɓe tawaka e doggol wotoɓe ɓe wonande Laurent Gbagbo saabigal pellital ko ñawore ina fawi e dande makko ko fati noon e alhaali Tidiane Thiam saabigal pellital ko ɓingu leydako makko ina waɗi jeddi kono hewɓe jinganoɓe ɓe worɓe ɗiɗo dawriyankoɓe kolliti ɗum ko peeje politique tan ngam yaltindeɓe e ɗe woote seppoji ɗi PDCI e PPACI mbanno gendarmerie leydi ndi sari ɗin seppoji saabi ɗum ko seppoji ɗi ngaldano e yamirore e nder ɗi lebbi cakkitiɗi yimɓe jinganoɓe PPACI e PDCI ko ɓuri 30 e maɓɓe pawanomo jungo tawi saabi ɗum ko heɓe tuuma addude dillere rendo e ɗi wooteji Tidiane Thiam tawtoraka Laurent Gbagbo tawtoraka e majji kono noon hay goto e ɓe luldiyankoɓe mawɓe okkani yamirore faade yimɓe maɓɓe ngam yo gotan o walla yo gotan o ga beele soɓe dokkani yamirore e ɗe woote ma woote ɗe keɓ himme majje beele ñande no gase joyi lewru sappo ɓuru ɓe bambuɓe ɗi landaji ɗiɗi ma jah ngam suɓade kandidaji joyi jaggadi e ɗe woote e nder ɗum kam kandidaɓe joyoɓe nani e worgal wooteji wonande hoorejo jaltuɗo Alassane Ouattara nani e worgal wooteji kam o tumni ko e jokkere laamu e dow koko waɗa ko ngam rende kisal leydi ndi wonande noon Simon Eve mo ganduɗa ko candidat e ɗe woote kañum tumni koye alhaali beldal ngendi kono kadi artirande ɓiɓɓe leydi ndi ndimagu maɓɓe wonande Jean-Louis Bion kañum o holliti wonde ko ɓe ganduɗa ko gollanoɓe koye maɓɓe ma waɗ kaddi bawal mum ngam ɓe gona e gollanade faggudu leydi ndi ma ngendi ndi o candidat mo ganduɗa ko Henriette Lagou kañum o ɓuri tumnade koye gueɗe rewɓe kono kadi e beldal hakkude ngendi wonande o mo ganduɗa ko Ahun Don Melo kañum ɓuri tumnade koye ɓingu leydako woni souverainiste kono kadi e gilli faade e runde Afrique woni panafricaniste ɓen ɓuri wonde goƴa maɓɓe tan ko yo ɓiɓɓe leydi ndi jaltu ñande wote ɗe ngam suɓade hoorejo maɓɓe leydi e siftinde e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ko 80 tan e nder temedere ɓiɓɓe leydi ndi jaltuno ngam suɓade hoorejo maɓɓe leydi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e sahande jeddi mawɗi gimmori to banggue luldiɓe ina wayno ko 54 tan e nder temedere jaltuno ngam suɓade hoorejo maɓɓe leydi te noon wasgol yaltugol e kewendi wotoɓe ɓe ɗum ina wawi battinde ko fati e sumgo hoorejo leydi ngo